Kaalo vocal de Ousmane Abdou. Kañum wi an yiɗi waɗanede tarik Donald Trump. Donald Trump mo fini 14 juin 1946, ɗum waɗi New York. Mo homme d'affaires milliardaire, mo animateur producteur télévision, mo homme d'état Amérique, sabi mo laaminoki leydi Amérique. Joni mbir kanko gañi woteji Amérique. Mo membre hono parti républicain américain. Mo laatiki 45e président des États-Unis. Ɗum woni président 45ɓe Amérique. Ɗum woni 20 janvier 2017, 20 janvier 2017, faya 20 janvier 2021. Ɗum woni woteji ɗimo adino laamade ɗi. Ɗum woni komo laatino mandat makko goto président ko. Joni mo wattama 47e président des États-Unis. Ɗum woni woteji gaɗɗi joni joni ɗi, 5 novembre 2024. Kanko Donald Trump mo ɓi promoteur immobilier. Ɗum woni gollowo kibaru hono cuuɗi mahowo luwotoɗo ɗe mbiyete immobilier. Bam makko ni Fred Trump. Kanko Donald Trump mo jangi nokku école mbiyeteɗo Wharton School gonɗo Pennsylvanie. Hitande 1971, nden mo nangi hoore entreprise familial, entreprise galle maɓɓe. Mo change inde mum, o indiri entreprise of the Trump Organization. Gilla nden mo darni hono ko mbiyata empire économique dow hono maade cuuɗi e sodde bâtiment ŋaji jogiiɗi darja. Kaari hono suudu makko mbiyeteedu Trump Tower, jogiino darja Amérique sanne. E kañum sodde immeuble ŋaji hono caggal Amérique, hono leyɗe étranger. Omo jogii casino ŋaji, hôtel ŋaji, luxe, e kañum e terrain ŋaji golf. Mo waɗi investissement ŋaji kewɗi ley hono sport, ley hono média ŋaji, hono réseaux sociaux ŋaji ko nandi en. E ley hono concours de beauté, ɗum woni Miss ŋaji. Les politiques, mo naati les politiques à partir de 1987, mo naati les partis républicains. Duuɓi ɗiɗi caggal mum, mo yalti parti républicain, mo naati parti de réforme. Caggal mo laatino opposant farouche président républicain mbiyeteɗo George William Bush. Ley laamu, mo naati les partis démocrates. Mo wirfiti kasi mo warti les partis républicains hitande 2009. Omo waɗa critiqué politique démocrate, ɗum woni Barack Obama nde laamuno nde. Nde Donald Trump ɓamino anniya wi lattoɗo candidat woteji présidentiel hitande 2016 gaɗɗoji Amérique. Nden mum hewɓe nangiray ɗum sérieux ko. Observateur en hewɓe miila Donald Trump ana laamu. D'abord, gila primaire ɗo, ɗo ɓe miila on passe ɗo mo gañi, ɗum woni parti makko suɓoto candidat ley hono wiɓe ana yiɗi laatarɓe, ɗum o gañi primaire o. Ko parti républicain waɗi. Les campagne makko présidentielle, mo holliti mo yise mo laamiki, mo ɓuytan immigration, hono hoɓɓe waroɓe ley leydi Amérique, ɗum mo sakkoto, donc immigration ɓuytoto leydi Amérique. Hono discours ŋaji makko ana nangira populiste e nationaliste. Donc hono Amérique tan mo watta défendre. Mo gañi ɗi woteji présidentielle yeeso démocrate Hillary Clinton, ɗum woni genɗi président kiɗɗo leydi Amérique mbiyeteɗo Bill Clinton. Ka on gañimo hono les votes populaires, ɗum woni sa limi go'o, ɗiɗi, tati, ɗum Hillary Clinton gañimo ɗo woɗɗi. Ka Amérique wona ɗum gañinata neɗɗo woteji. Amérique hono état fu ana jogii quotient mum, état fu ana jogii coefficient mum. Wote point ŋaji état ŋaji ɗi jogii. État fu ana jogii hono, par exemple, hono jannguɓe l'école, ley hono kibaru bulletin aɗa yiya matière fu ana jogii coefficient mum. Par exemple, a tawa maths en, coefficient ŋaji mumen ɓuri hono mawnude, sa perdi ɗi, ana bonnene sanne. Donc, état ŋaji ɗi fu ana jogii, hono ana jogii point ŋaji, état ŋaji Amérique 50 e seeɗa ana jogii, état fu ana jogii point mum. Donc état ŋaaji ɗi, point ŋaaji ɗi limete, ɓurɗo point ŋaaji fof gañi. So wonaa ɗum le woteeji ɗi, kanko Donald Trump, Hillary Clinton ɓurimo yimɓe heewɓe wotuɓe ɗum. Ka kanko gañi ɗum. Gañimo le vote populaire. Ka mo gañi ɗum hono no woteeji Amérique yarata. Donc nde mo waɗi hono déjoué, hono pronostic ŋaaji dokkaaɗi. Pronostic ŋaaji fuu dokki Hillary Clinton gañata, mo gañi ɗum. Le mandat makko arandeejo kanko Donald Trump, mo signi décret ŋaaji, mo wi fa mo haɓa e immigration, ɗum woni fa mo sakko pati hoɓɓe naata Amérique, woni warooɓe clandoɓe. Fa mo holliti, fa mo maha kokol mahe hakkunde frontière Amérique e Mexique, sabi to latino américain ɓe narata. Mo yaltini leydi makko ndu le accord de Paris, dow o mbiya accord Paris sur le climat. Mo yaltini Amérique le accord hono de Vienne dow nucléaire iranien. Mo waɗi reconnaître Jérusalem woni capitale Israël. Mo waɗi relation hakkunde makko e Corée du Nord. Mo waɗi supervisé accord hono dewral hakkunde Israël kañum e leydi Émirats Arabes Unis. Kanko Donald Trump mo waɗi lancé guerre commerciale hakkunde makko e Chine. Ɓe mbi ko mo laami ko du, mo waɗi, heɓi hono résultat ŋaaji positif, hono kibaaru, hono golle. Américain heewɓe keɓi golle. E kañum croissance fof économie leydi ndi monti. Fa hono crise sanitaire 2020, ɗum woni nde COVID 19 yalti, ɗum woni coronavirus. Hono mo laati candidat présidentiel ndarde mandat makko ɗiɗo ɓerde 2020. Ley ɗum, hono kanko Donald Trump mo gañaama. Hono démocrate mbiyeteeɗo Joe Biden kañum gañima. Ka mo jaɓay résultat ŋaaji, ñande mum nde Amérique nandi e Afrique. Mo wi mo jambaama, mo wi on gañay. Mo waɗi engagé recours ŋaaji. Ɗi fuu ɗi ngaɗa rejeté. Donc holli ko Joe Biden gañima. Le majjum du hono wonduɓe makko, partisan makko, ngaɗi attaqué hono Capitole. Nokku tawi hono congrès no woodi, ɗum woni Sénat, kañum e Assemblée nationale Amérique fof no wondi e waɗde réunion. Fa hono partisan makko ngaɗi attaqué hono Capitole ɗo ɗum waɗanno ɗo. Ley hono discours incendiaire omo waɗi, discours ko waɗi critiqué leydi Amérique. Hono attaque mo partisan makko ngaɗi o contre Capitole ko, nde hono procédure de destitution waɗa contre Trump. Ka sans succès heɓay laataade. Mo saliki jaati hawrude e hono Joe Biden ana waɗe investi, ana joƴƴine, ɗum ne waajibi Amérique, se président kiɗɗo tawete, se président keso ana joƴƴine. Kanko mo loɓɓaaki yaade, mo yaay, kanko hono wiyete, mo hawrata Joe Biden ana joƴƴine. Donald Trump waɗi o exception, kañum ka hawra hen. Miɗo warta e mo, Joe, hono wiyete Donald Trump. En kolliti hono nde Joe Biden joƴƴinte nde, ko woowi Amérique toujours, se président keso ana joƴƴina kiɗɗo tawete to. Kanko kam o waɗi exception, kanko Donald Trump o yaata hawrude Joe Biden ana joƴƴina, sabi mo jambaɗo. Le majjum, université en, historien heewɓe ngaɗi classé hono kanko Donald Trump comme l'un des présidents les plus pires de l'histoire américaine. Président ɓurɗo fof bo laataade bondereejo ley hono kaanankooɓe ɓe, e président ɓe Amérique heɓi. Ka ko mo gaña ko fof omo heddiri darde ley parti makko républicain. Gila novembre 2022, Donald Trump holliti ngaɗo candidature élection présidentielle 2024. Sabi mandat gooto mo heɓi, omo jogii droit ndaarde mandat goɗɗo. Les primaires, ɗum du mo gañi le mars 2024. Hono woɓɓe wiiɓe lattoɓe kadi ɓeydi mo gañi ɗum. 13 juillet 2024, le campagne makko mo hosi wareede, tentative d'assassinat. Ley hono meeting o campagne mo présidentiel omo waɗano nokku ɗo wiyete Butler, ley leydi Pennsylvanie, état américain mbiyetee Pennsylvanie o. Mo hosi wareede faa yabere memi nowru makko. Hono 15 septembre 2024, tiirŋaaji ngaɗi faa bannge hono golf makko, Floride, bannge ɗo mo fiyata golf. Nde mum FBI waɗi enquête, holliti wi ɗe piyanɗe du kanko annino warde. Trump. 5 novembre 2024, Donald Trump wota heɓi second mandat mo présidentiel. Mo gañi ɗi woteeji populaire pour la première fois. Ɗo ka kanko jaati ɓuri yimɓe heewɓe wotuɓe mo. Ɗum woni première hono gañude woteeji populaire carrière politique makko. En place, e kañum du mo gañi collège électoral, ɗum woni hono no Amérique, woteeji Amérique njaarata ni. Mo gañi candidate démocrate gonnooɗo vice présidente, hono Amérique, ɗum woni Kamala Harris. Woteeji 2024 iidu, hono sondage ŋaaji ndokkay mo, omo gaña, omo gañi. Oɗo anndi ko arandeere ko ɓe mbii Russie woni caggal mum, wala fof ko ɓe ngaɗa e critique. Ko jooni ko ɓe ngaɗi kasi mo gañi, ɗo du sondage ŋaaji ɗi mbii mo gañata, mo gañi. Ɓe ndaari warde mo, mo maayi, omo ni dari. Laatiniki ɓe wembere. Ko mo hollitiiɓe du so mo laamiki, hono mo wii président Ukraine o, ana hokke million ŋaaji, ana ñaama, waɗa goɗɗum, moy ɗum fof ɗum keɓaaɗe, nde mo laamiki, mo ŋottan wallude ɗum. Ko sellina moy guerre o timma, mo haali ɗum gilla o nde watta campagne. Ley majjum, oɗo anndi Joe Biden waɗay deuxième mandat mum, tawa nde campagne o ndaarata faa fuɗɗa nde. Nde holliti, ŋotti waɗde candidature mum, te vice président mum Kamala Harris yaade e makko. So mo heli gollal mum. Donc, mandat ŋaaji makko ɗiɗi ɗe fuu rewɓe mo gañi. Arande nde genndi président kiɗɗo Bill Clinton o mo heli gollal mo so mo laami. Kañum wonno secrétaire d'État jaati. Sakkiti kasi vice président américaine debbo kasi o yaade makko woteeji o du mo heli gollal mo mo laami. Kanko woni président américain ɗiɗaɓerde hono waɗeede réélire mandat ɗiɗo ɗi ngana consécutif, ɗum woni mandat ŋaaji ɗiɗi ɗi ngana jokkindir. Par exemple, gaña deuxième mandat ma, deuxième mandat ma gañaɗa, ngarta kasi e woteeji ɗi keɓa mandat o. Kanko woni ɗiɗoɓe keɓɗo ɗum gila Amérique dari. Kanko woni deuxième président américain être réélu pour un second mandat non successif. Ɗum woni ko jokkinira, non successif. Caggal président mbiyeteeɗo Grover Cleveland, kañum heɓiino hono majjum hitaande 1892. Kañum woni premier président hono ngaɗaaɗo réélire caggal hono ko mandat ɗiɗaɓerde o gaña warti kasin gañi. Donald Trump, ɓe wi, ɓe mbi kanko ɗum woni hono président mo hono poursuite ŋaaji ngaɗi caggal mum. Hono mo poursuite ŋaaji civil waɗi caggal mum, so waɗi candidature présidentielle, so gañi. Ɗum du Donald Trump ka woni premier o ɓe njiɗi. Ɓe mbi Donald Trump mo fini 14 juin 1946, ley deende New York wiyeteende Jamaica. Ley arrondissement biyeteeɗo Kings, hono New York City. Kanko woni ɓiɗɗo nayoɓerde famille makko, ɓe njoyo. Kanko woni quatrième fils. Mo ɓii Fred Trump, baa makko wiyetee Fred Trump, fini 1905, maayi hono wiyetee 1999. Kanko Donald Trump, baa makko double nationalité jogii, américain e allemand. Donc d'origine allemand. Wari, heɓi nationalité américaine, baa makko. Hono ina makko ndimoowo mo, neene makko ana wiyee Mary Ann Trump. Ka fadde mum laataade debbo hono Fred Trump, nden mum ana wiyee Anne Marie McLeod. Ina makko fini hitaande 1912, maayi 2000. Ina makko du descendance mo irlandaise, Irlande to Grande-Bretagne to. Wiya omo jogii frère en ɗiɗon. Frère en ɗiɗon e sœur en ɗiɗon, banndiraaɓe ɗiɗon, ana banndiraaɓe worɓe ɗiɗon, e banndiraaɓe rewɓe ɗiɗon. Donc, rimdaaɓe worɓe ɗiɗon e banndiraaɓe rewɓe ɗiɗon mo jogii. Hono gooto ene wiyee Marianne, fini, hecci ɓe fof debbo no. Fini 1937, maayi 2023. Goɗɗo ana wiyee Fred Junior. O du mawni ko gorko, rimaama 1938, maayi 1981. Mawni ko debbo goɗɗo ana wiyee Elizabeth, kañum fini hitaande 1941, heddi wuurde. Mawni ko goɗɗo kasi, o kanko hocci ana wiyee Robert, kañum fini 1948, maayi 2020, 2020. Hono mawni ko mbiyeteeɗo Fred Trump Junior, ɓe mbii hono doro wari ɗum, hono alcool, alcoolisme, ñaw doro, hono ñaw sangara, jokka ñaw hono alcool wari ɗum. Ɓe mbii ɗum puusi Donald Trump, seli yoppi yargol alcool, yoppi waɗde fooɗude cigarette, tawi taba mo wotti, tawi cigarette mo wottino yarde. Miɗo warto. Hono famille paternelle Donald Trump, ɗum woni suudu baam makko, kanko Donald Trump, e Allemagne, ɗum woni suudu baam makko, d'origine Allemagne, leydi Allemagne iwi. Hono famille maternelle makko, ɗum woni jokka suudu yaay makko, ɗum woni famille inniraaɓe makko, e Écossaise, leydi Écosse, Grande-Bretagne, to iwi. Aɗa anndi Amérique mo njiiɗa fof wonɗo iwri, so wonaa hono Amérindien ɓe, ɓe woni vrai Américain, Indien ɓe. So wonaa ɗum, so a yii to tuubaaku, so a yii to ɓaleejo, so a yii to mo njiiɗa fof wonɗo ma mo iwi so wari jooɗi. Ɓe mbii hono famille suudu baam makko, ɗum woni famille makko paternel, parent makko paternel, keɓi jawdi ley ngalluure, hono ngalluuje champignon, ɗum woni Sitol, kañum e Klondike. Fred Trump woni baam makko, ɗum woni babba Donald Trump, kañum fini ley hono ɗo mbiyata les Brous. Waɗi carrière mum hono promoteur immobilier, ɗum woni ley kibaaru location ŋaaji e mawde cuuɗi, sottude cuuɗi. Côté côte est, ɗum woni ngalluuje tiimɗe geeci hettude funnaange Amérique. Aɗa anndi Amérique, côte est, côte ouest. Tiimuɓe océan Atlantique ɓe, ɓe mbiyete côte est, woni tiimuɓe hono mer, ɗum woni geeci mo Afrique tiimi o, hono fewtondirɓe Afrique ɓe, ɓe mbiyete côte est, ɗum woni New York e Washington, ɗum woni New York e ko nanndi e mum, Philadelphia e ko nanndi e mum. E jooni ka côté ouest, ɗum woni fewtuɓe e geeci Pacifique, ɗum woni jokka Los Angeles e ko nanndi e mum. Donc, ɓe mbii hono famille makko, carrière mum, promoteur immobilier, baam makko, côté côte est. Hono inna makko Marie Anne Trump, kañum fini nokku ɗo wiyetee Tonk, dow Lewis. Donald Trump, ɓe mbii mo baaɗi hono scientifique mbiyeteeɗo John George Trump. O woni pionnier hono ko mbiyata radiothérapie. Donald Trump mawni ley suudu, ley quartier chic, deende chic, wiyeteende Jamaica. Nde Jamaica Estate, ley New York City. Mo laatiki élève nokku ɗo wiyetee école wiyeteeɗo Kew Forest School. Omo warano duuɓi 10. Nde mo laati jokkole nde, mo neɗɗo mo tiɗɗo baldal, kamniiɗo sanne. Nden saaraaɓe makko neldi mo nokku goɗɗo, yalla omo change, yalla ana ɓuyta hono bandiyaaku makko, neldi mo école militaire mo New York. École militaire New York, New York mbiyetee New York Military Academy. Na ɓe mbiyata wakkatiiji ni, Nayma. Caggal mum, mo watta université mbiyeteeɗo Fordham, ley Brooks. Hono août 1964, ley hono mo waɗi duuɓi 2 ley o école. Caggal mum, mo waɗa hono ɗo wiyetee Wharton School mo université Pennsylvanie. O wakkati mum ana ley établissement ŋaaji américain, hono ngaɗooji jannginooji yimɓe cursus spécialisé dans l'immobilier. Ɗum woni hono ana ley université ngaji jannginooji neɗɗo, hono mbaawirɗa gollude kibaaru, hono sodde e mahude e sottude galleeji, ɗum woni immobilier. Nde mo jannganno kanko Donald Trump, omo gollanno les entreprises familiales, hono entreprise famille maɓɓe. O, nde entreprise on wiye Elizabeth Trump and Son. Donc entreprise on jogii inna mam makko debbo, ndimo ba makko. Debbo ndimo ba makko. Ley lewru mai 1968, nden mo heɓi licence mbiyeteeɗo bachelor aux États-Unis. Diplôme makko o économie. Donc kanko Trump mo neldaaka hono mo waɗa service, mo yaha, mo haɓoyo, mo waɗa défendre drapeau Amérique ley guerre mo Amérique wadde e Vietnam o. Ley étude ngaji makko iwde 64 faa 68, mo heɓi report ngaji nayi. Hono incorporation. Wakkati fof ɓe mbiya ɓe ngaɗama ley, hono ngaɗama ley armée, ɓe ngaɗa reporté cile nayi. Caggal mum, nde ɓe mbi jokka hannde kay il est bon, fama waɗa service militaire 66, nde mo waɗa kasi tawi réforme waɗi octobre 1968. Le interview mo waɗno 2015, mo holliti haɗinomo yaade kambari, omo hano gel winomo e talon. Nde ley étude ngaji Donald Trump waɗanno, omo gollanno les entreprises ba makko mbiyeteeɗo Elizabeth Trump and Son. En kaaliti ley golleeji o société hono luwaade cuuɗi, hono logement destiné à la classe moyenne. Jonka ɗi woni cuuɗi ɗi tiiɗa, ɗi mbaarooji hono yimɓe, ɓe ngana taajiri en, ngana miskina en, ko yimɓe moyen en. Ley hono ngalluure New York, ley arrondissement Brooklyn, Queens, e hono wiyetee Staten Island, ɗo wonno ɓe gollanno. Ley étude ngaji makko kanko Donald Trump, omo gollidanno e bam makko faa ɓe udditi complexe appartement, hono ngalluure wiyeteende Cincinnati, ley puɗɗooje hitaande 1970. Nden mo laati président entreprise familiale, jokka mo lammina société galle maɓɓe. Nden bam makko kañum ɓami poste président du conseil d'administration. Komo waɗa lammina hono entreprise familiale o, nde mo change inde société o. Arandere an, Elizabeth Trump, mam makko indirano, mo wartiri société inde mo be Trump Organization. Hitaande 1973, hono famille Trump, bam makko e ɓiɓɓe mum, ɓe, kañum e Donald Trump e bam ngaɗa visé hono enquête département justice Amérique. Ko ɓe kappa, wiyama ɓe ngaɗa raciste yaako. Hono locataire ɓaleejo wari fa ndaara hono ley nokkuuji maɓɓe ɗi fuu ɓe jaɓata. Donc ley hono galleeji maɓɓe ɗi ɓe jaɓata ɓamde ɓaleejo naata. Fa ɓe mbi fa ɓe care. Caggal mum entreprise o signe accord. Ɓe mbi ɓe jaɓi wadde héberger, ɗum woni ɓama hokkude cuuɗi hono locataire fuu. So tawi hono wiyeteeɓe National Urban League, so kañum waddi joomum. Ley duuɓi 1970, kanko Donald Trump, nden mo naati e carrière promoteur immobilier. Jokka mo darni société makko kanko jaati. Mo jokka mo dari ley marché ngaji hono Manhattan, ley New York. Ley campagne makko présidentielle, Donald Trump holliti jaati. Mo wi mo fuɗɗiri golle makko o, mo yi million dollar mo ba makko ñalmimo. Ba makko ñalmi, jokka fa mo holliti société makko jooni o, wona hono société familiale o. Sakkitiki mo yalti ley société familiale, mo wi ba makko ñalmi ko mo 1 million de dollars. Ɗum mo fuɗɗiri golle makko. Mo yi million dollar idi mo yoɓi ba makko dow intérêt. Hono milliard dollar ko ba makko hokki mo, crédit ko mo yoɓi ɗum ñamaande nde. Mo fayni ɗum intérêt hono ko wimo ko. Waɗi remboursé fa laaɓi. Fam holla hono jawdi ndi mo jogi jooni ndi wona jawdi familial. Ley famille maɓɓe o, entreprise o mo gollanno, mais wakkatiwel gootel mo yalti, mo wi mo gollonowo hoore makko, mo ñalmi bam makko hokki mo ñamaande 1 million dow intérêt. Miɗo hokke million, saɗa yoɓa kam, pawana kam huunde ma nde. Mo wi mo golli kanko jaati mo haali ley campagne makko, ley interview yeeso journaliste. Mo wi mo golli fa mo yoɓi 1 million mo o fam fawniɗo intérêt makko. Hollitidde hannde entreprise omo jogi o kanko jeyi fii makko, mo jeyda fey gooto. Ay, en darnan ɗon. Ɗum juuti, inchallahu, janngo, to Allah holli en jam, en jottina en hono ta histoire Donald Trump.